Social media na bigere nde garta do'a mutunci maɗa nder gite duniya. Social media na bigere nde garta kada ka wurtinki tsiraici maɗa kama rewɓe. Ko social media na bigere nde keɓoyta surbaɓe nanga ka hoccuki bidiyo e photo ya turo holla duniya. Social media bigere nde garta ampina duniyaru. Iri goɗɗum baiwa ɗum Allah waɗanma. Kul har a yiti a wodi goɗɗum fi ko ampinanta duniya. To hay kuɗa e social media gin jaɗoɗa sako maɗa hewta ko ina. Amma to en kocci social media kama bigere nde warta kawai nishaɗi tan. Musamman non no gimi joni matashi en men fulɓe. Wato ummoyɗo ho goɗɗayɗo TikTok ko gaɗayɗo TikTok ho ayi'ai kawai indo ɗuma waɗata TikTok mo indo nishaɗi kawai kama gi'a hoccida e rewɓe. E hocca kaya e jamu, to heɓi kaya jamu hay gi'a hocca hoto e bidiyo e turo kanjum tan woni TikTok. Social media gabaɗaya majjum kanjum ko ɗum ɓuri welirki kanjum woni wato ko jande karta a jangina duniya nder social media. To ayi a heɓai ladoje ɗum. Amma ta hocci social media bigere nde garta kawai kada ka hokki shigan banza ko bo maganganun banza. Social media bigere nde garta jottina sako maɗa. Bigere nde ampinanta duniyaru. Bigere nde ampinanta lenyol maɗa. Wato taimako tortoɗen ko e meɗen. En mbawi taimako tiren ko e meɗen nder social media. Amma irin ni no giyata joni matashi meɗen ɓuri waɗuki. Ɗum ɗautoto pusaki en nder halkere on non. Hinnume goɗɗo to yi o wurto waɗa iri ɗum non shiga ko kuma hoccida e rewɓe surbaɓe nder TikTok e turo hayya bo on non kanko to heɓi cede ɗe non hay goɗɗo hokki tunani to watta kamma heɓa iri ɗen non cede ya hokka rewɓe heɓa wada TikTok e maɓɓe turo nder social media. Daga ɗon hayya neɗɗo sendi hankali muɗum tampi heɓa natsuwa ma gaba ko iɗon no rarta cede kan e sodirta kayaji ko kuma no rarta cede takkongol e lawol. Wato goɗɗo ma daga ɗon heɓa hokki tunani ma heɓirki cede ɗen tawa lawol ngol woɗa. To ayi a ampinayi amma watti sanadi o warti lawol ngol woɗa. Amma kul Allah hokkima baiwa goɗɗum hay gara a ampina duniya. Duniyaru to rari ɗum bidiyo ayi no ɗauti. Inno social media bigere nde ɗautirten ko e meɗen na bo bigere nde garten en kolla en do'a mutunci meɗen do social media. Ta hoccu mutunci ma ɗum hujjowa ɗum do social media. Nyande ɗum social media woni wala an fanyan nan a rartake. In duniyaru da dama joni honi non. Hayya mutunci muɗum e komai muɗum to hocci yoyi ɗum do social media. Ɗum social media bo na en ko tabbitata ba mamaki ma nyande go ɗum maɓɓe gaba go. In ka hala tabbata ka wi'e ma nyande go ɗum ware ɗum maɓɓe ɗum. Neɗɗo hayya on non ni tan waɗa rayuwa muɗum ɗum zahiri rayuwa ɗum bayan fage muɗum hayya on kamana kan. Amma kul har giɗa on do social media hayya kama ma bo anda on. In ta jaɓete iri ɓennon ɓe giyata de social media ɓe kocca hankali maɗa. Ɓe bailan ma tunani. Rayuwa maɓɓe ɗum zahiri inda ayi ɗum. Da non no shikirta huna en hayta yi ma kamana en kanku giyata do social media. Inno waɗi rayuwa maɗa non no gonirɗa. Hutinir ko Allah hokkuma. Ta yawante hore ma abada. Kul har ayi digaɗa shiga wadda rayuwa.